batterie majunooɓe Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni ndam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh. Ada urang-urang musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Ay situation kallo no wayni amina kalimi lawol mudum kadi min ni no gonirmi e kallene welani kadi mi halnani mo do Abdourahmane arti min koy Sall mbalen kanko koy nder suudo woni te anay suudu makko e Sall no mbaaji hay dum do ala hen bafal ala hen kadi dum yodani te min de do bala fumi dana hen kadi min arandi sukaram e lamdam fof koy galle he woni te min mi da yaltude gallo tan jinnumi ko kaldanami Abdourahmane yo wallam no parumi suudu jeena ro mi wona ro ayano jongoma mara ko min gonda e malluti eyi sabu gila ceerama ha joni meden do jodi mi yaltani gallo jiddo gallo fu ko min wallata ay goyo non wa tefde goyo koy On debbo ada urang-urang musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas Diom? Diom? Ko woni kay? Amadou arande ko woni Ala ni kay wallahi mi anda Diom. Har meje mi anda kew. Amadou min ko taki mi wawa wadande Abdourahmane ko welata ɗum Ko kewi kay? Abdourahmane artini heeɗi o ñamani o yarani pinmi subaka law jami jeere conmi tew pour tan yo welto Amadou ala fof ko Abdourahmane mbiyanimi Abdourahmane jannilimi ha nimsinmi ko mbaɗirnomi Diom. An a waɗi poɗɗa ko waɗ. Allah ina seedi a waɗi poɗɗa ko waɗ. Allah yii. Ɗum ko goyta hen walla mettaɗe ga jooɗo an kay waɗ fodde ma nde tan keɗoɗa Allah. Abdourahmane gila ɓagma hoynude est ce que o yaari yeeso ƴeew artir hakkille ma ay juul kañum heɓata ko metti ɗum te mi haalanma caggal caɗele ko jam ko kala do fof ko gonga kono min ayi gallo min ala mo kaldemi do a fami kadi gallo fof no way waadi min ko an tan kaldemi an woni sehilam kadi an ar ittina gedallo e galle he kal ko biida Abdourahmane ko dum wadantama goddo e goddo aussi ko non donc ma chérie wallam hen jongoma mais sa yimi yaltani gallo ha joni c'est parce que nenam resa ko bangi goddo ti epi enen fof eden gandi debbo so serama yihi galle janande dejerano fo dejide ton Sofia jalan kare yettima ko kalta ko fu mor andi dum kadi no yurmini adan mi mbar yayi woyde il faut ko gongo
kadi changing idée o dal kala e ko mbimami ko a faami walla kam hen Wala problème mom yurde ka Abdourahmane. je compte sur toi de e moƴƴi ala problème woɗem yetto to OK. min no Abdourahmane arata e jinnaɓam ina ƴamami façon gorko fof o tawi toon kono min mbimi ko Abdourahmane tan ha Allah waddi amen ha garmi ɗo e galle makko he te min mi meeɗa jabde resindide gorko momi yiɗa gila e cukagam noon Amadou so aduna ruttitto no caggal Abdourahmane cuɓotomi gorko sabu min Abdourahmane tan jinmi Amadou ɗum fof min andi ɗum sabu fof waɗi koye dow am te min gille ma Abdourahmane humpani min daal ko ɓeydinan mami muñal ƴeew debbo aljanna koye ma wa'ata woni muñ Allah wondi koye muñde de tinno muña sabu Allah waɗma debbo aljanna te tawi gonkal nan mami ayi hono amen ɓeeɗo han koɓe worɓe jaygol ƴeewno pijirmi dewgol am ko dañmi hen so wona hoyde Allah wondi koye muñɗo muñ mi nani kalɗa ko Amadou kono Amadou ye Abdourahmane ko waɗata ko du suudu Amina hay goto ala toon ko waɗata toon o wawa arde suudam elle tan Abdourahmane o ala debbo gonɗo e galle he Abdourahmane woni gorko jaygol tigi min de meɗa andi kam somi yeehi jaygol tawata Abdourahmane mbo les metre jeeɗi les sabu bonde Abdourahmane de min mi yottaki ɗo tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala Abdourahmane ñinom ko jewre panon ko ha poftoɗa taw hakkille ma o arti ko batti Amina tan ay Amina ko woni galle ko Amina ko waɗe galle ko ne muusi kam trop kadi wona hunde mo gandanɗa hoore ma mo jaadumi hen Amina ko suhu bondonedi kadi min o betti kam minen famille amin ala fof baɗo ni ko kanko tan artande makko a faami hayno gonɗa prison to ala fof no mi waɗani mi sammi dow mi sammi less yo ar min jaada toon o ƴeewoyma o tiiɗi ho rowi leli kanko koyngal makko darata horon kadi arade ɗum yoɗani min de so gonmi ɗo Allah ne seedi mi wawa tukkitade sah hami darma par ce que Amina nene fawi kam gacce mo gandanɗa hoore ma min sah gonko makko o hokkanimi respect o arti noon ko artande makko Amina hanani hoccude bagage muɗum ne yaha an kay joom galle ma ala ɗo ponɗa ko muñje pada ha ara so tawi aɗa jogui haala walla probléme poɗon haaldude kaldon hen kono ni pama min mi wondani makko de kadi mi yaadani makko aɗa ƴettina min hakkille no feewi kadi anayi to guittuɗa Amina e yummum gadduɗaɓe ɗo e galle he hay darɓe mankira kala koɓe jiiɗi subah e jamma anana dari hen kono hande kamɓe ɓe ndindani de te wona ɗum ɗo ɓe poti yobdema Amadou aka mbar jam feewe ma Bukari darga darima hongon darga Sofia sinati Abdourahmane wonta mo yaltu ɗum komi jaari miiji ɗum ha pammi ɗum yo Abdourahmane yalti kaso tawtani ɗo Amina
Sofia komin dañde probléme soɓe nanndi ɗum woni hande pari ɓe gonta sertu soɓe takkadiri pari jongo haɗa jiɗmi ganda ay min Abdourahmane koye mawɗo kilifa kadi miɗa anndi ko boni miɗa anndi ko moƴƴi miɗa anndi jiɗanɗomi emo yiɗanakam jongo mo paama ko kewi ko ɗo e galle fof mi humpaka darde dareɗa nde fof mi humpako jongo ma ana yaɓɓi kodde ma ha ƴeewoyɗami toon kam ɗum tawani ɗum hen kadi mi haalanma yitere ƴewranmami nde hanki kayre ƴewranmami ha hande ganda min mi jaggananima hay dara so wona ko moƴƴi ɗum noon an yimɓe ko ndeña ɓernde ma ganda ɗo galle o enen ndendima Sofia ƴeem takkude Abdourahmane kam addata kaccitari kam waɗata ko woni fof wallahi Sofia kala naate Abdourahmane mi wonta hedde Sofia Amadou jogorɗa ko ha ngeedi Amadou goppuɗi miijoji bonɗi ɗi miijotoɗa Amadou goppuɗi miijoji bonɗi ayi wanma ni noon ko a yaltat yimɓe tan gona an goto aɗa miijo Amadou wondat yimɓe sabu Allah wata haani jeewo nani ɗo ko joom suudu mo jaɓani toon ya so Sofia naati suudu pari Abdourahmane jiɗɗo cukalooñ ƴewno wano Amina ko noon o waati Sofia en gonta ɗum heɓde noon paama ɗum Amadou wallahi ko miijotoɗa koye Abdourahmane ɗum ala e Abdourahmane kala ka wawa ɗum wat o wawama ɗum wat te ko yanti koye ɗum Sofia wona sayi Sofia wona sokot o takkaraki e Abdourahmane caay sayagal ko yurmede Bukay a famani wallahi a famani ko an tan wonimo famani te Amadou min mi haaɗiyima yaltude yimɓe tan joɗɗa an goto aɗa miijo ko boni Amadou wondat yimɓe saabu Allah Amadou wallahi famani ɓernde ma no wayi labde ni te min mboɗo andi hay goto a yiɗana bonande ɗum noon daldimi Allah yalla yo moƴƴere kadi a jarama no fewi mi weltime ma a jarama deñi hakkille ma ko mbimami ko tan woni hen a yimɓe pota hen tawi ɓe ɓurta ha daro faami galle ko galle ma won en l'aise sa welama ni addu e bagage ma gara koɗa ɗo ha nde welanma foof faami mi ƴewrani miidere bonnude mi andi ko waɗata ko an wattan wallahi ko mbiyata ko babba fetti ɓiyum kono wonani añi sinno kay komin o artuno Allah ne seedi wonani o wayanno kadi hande somi welano mboɗo wawino wiide galle o foof ala mo jiidumi ɗo kanko ɓurmi jiidude o yeehi joni ala ko mbaɗami ɗo e galle he kono min ko mbaɗanɗa ham ko foof ndimagam hokkanimi ɗum min ala ko mbami wiide mi ɗaldimi Allah an andi noon ko jiɗenɗa e hoore ma yo Allah hokke ɗum so tawi tan komi laaɓɗo ɓi laaɓɗo par ce que an ɓernde ma de ko Allah tan yoɓatama Bukay Amadou min jinno min jeyten seeɗa an kam Abdourahmane o duka o ndiro galle tan yo Dieynab artu Dieynab kay woppo wona toon dañata jam Dieynab so arti oɗo galle an Abdourahmane wara ɗum par ce que Abdourahmane immima kaso arti tawani ɗo Amina on wondi oɗo fitin joni won ɗum ɗo Dieynab wara ɗum nder galle yo accu suko o wona toon wona e jammu Amadou Abdourahmane toon ummi artirat ko needi de Abdourahmane ande ko woni kaso ande ko woni wadde bone ande ko woni ubbidde seytane aɗa yanna ɗe leɓte ɗe wurno toon e ɗe caɗele so arti ɗo ko coc wiyata jiɗma mi famin noon ay kaso noon gueɗe ɗiɗi goni e kaso mi faminma ɗum kaso janggat toon ko moƴƴi walla janggat toon ko boni Abdourahmane on miɗa felliti joomam ɗo ɗo wonno ko criminel uji ɗi assasin ɗi waroɓe yimɓe ɗo ɗo ɓe gonɗo toon Abdourahmane soka an wadde ƴeewi no yitere Abdourahmane nde ko arti koye galle Abdourahmane kala mo renaki ɗum nder o galle billahi wallahi warma te min kam meɗani min e ma wasta hen mbo yoɓi fittano mum fittano gandum Amadou ko kalɗa ko min de hakkillam fuɗɗima ɗum hibbi tan saabu meɗa yanna hanki ina jaggimi ɗo jaggande wallahi tippimi nde ɗo ceemde juuɗam ɗe ayi newe ɗe memaji ɓandam dude ko cegani ɗinna hen nder ɓandu he loggi ɗaɗam ɗi fooyi
ni waɗatnomi ni min kam ɗi ceganeji o loggima hanki ɗi gona ceganeji ko neɗɗo segeni criminel Abdourahmane wonti criminel min de mbawma wi ndenɗen ɗum gacci itten hakkillaji meɗen mum natten mo haalde min kam hakkundam Allah ni mi ɗanta dir galle wallahi Amadou artir hakkille ma woto hul haydar aymi billahi mi ƴetti décision ferme réglode Abdourahmane andi an kam noon so Abdourahmane foccitemi yitere tan cooda ya semmi min noon mi dartoto Abdourahmane mi holla ɗum homo woni min Abdourahmane ko okka ko nder galle ɗum mawni aɗa andi guertegal pondos billahi ko pondos wawa hay tous te noon min wallahi mi ƴetti décision ferme so dilliɗo so wiɗo coc mi lappat ɗum hami jooɗo e dow mum tonguir ɗum dohol tobu mum ƴeewa kuccita tega hen yitere ma an Abdourahmane woni hon min kam ƴettude décision ma habde mum komi ƴettude décision ferme kala dilliɗo nder galle billahi mami ligga ɗum liggey mo gandanɗa hoore ma wona ko jibina ko joni an Abdourahmane mata wona ko o pondos suusa hay dar wawa hay tous nappoto ɗo nappe ɓole wondi hay dara ko wawi hay tous so nde ullun ha nde ullun wonde fof Jamhir Amadou ko an jeeyas Amadou min taylta min jortanta e gaska Amadou mawnindem jarani hay tous min goytano min mi woyi aɗa andi goya min mi haalani ko boni min sappaki hay goto min ɓiyani hay dara mi woya Amadou min mbaɗatani binda kay ma para han joɗɗam mbiya neɗɗo yo waɗan mom répété ndeka an ka jortinatno ɓe ɓundu jayingu Abdourahmane mawna ɗon tan paɗa mi lela yo bukari haalano haalmo mima haaldane madde a faami acca jeew Sofia ça va bien aselli aɗani ko mawɗum ni joni ko mbino somi yetti mbiɗa ardo mi salminma an kay gilipinmi ha joni mi yaani comme janoɗo bitik ali gonke nen jeew nam ko ɗum woni haydara mi yeesuma ngo guitima ɗi nen gojji Sofia ɗum takno kam hanki widema min probléme aji Abdourahmane mi natta hen poursuɗa kam ha nawon mum hirande ayno jami de ala fof ko heddani kam e bonnande ko mbiɗa ko o ari suudam ko miijiɗa e bonande fof wi kam hanki Amadou jam weeti mbaɗɗa e gaynaka argay eyyi mi sohloma mbaɗɗa tan mawɗum barikalla alhamdulillah an kam gonɗa leel han or nayi dan yawani or ya an kam Amadou jofde ma nde wonde yolbu han mbara majjiraka ala nayi ɗi ala majji ɗi nayi ɗi fof ɗin ɗo ala ala ɗo kam ala mankuɗi ɗo sikka indi Amadou ɗum kam hon ɗum wayni ñi an ɗo kam min jiiɗo ta kolco Sofia hombitoyno a kolci maire o min kam ɗen tan jiimi ɗo nayi ɗi fof de ɗi manam nayi ɗi pa o woppuno kam ndeg hen jiimi ɗo bo ñi hoɗoy hoyde he ñi nayi pa o accunoy ɗi naggal cayyal manggal nga
a weegi sayewe a gayi cukumtoji tati ɗi takkuɗe rowani Bukari woto wonɗan askin nayyi paawo ngel woppanoɗa ngel dari ngel Allah do woñin ngel ɗin tan keddinoɗo nayyi paahe amadou an kam ha ƴewteɗa kalata ko ka Abdourahmane kadi ko jandirma e gaddanɗa ɗum ñamde ko wallahi Sofia min ay to gonmi ɗo foramde koko heewi tep e probléme aji jimmi ko yaade galle nena men mi foftoyo toon walla mi ƴeewa holto jaami ha hakkilam wawa artude ala nen jeew jafoɗa min ngol ɗon konngol fawɗum e leydi an ɗo hannde ko an woni ɗo yumma galle sa yaltimini holtomin payi kadi ka Abdourahmane il commence à exagéré ɗum ko firti neɗɗo so hersama yo andu ko woni hersede min ñam fof mi yiwrude e makko wimo yo rokke teddungal yo rokke respect yo yiwrude e ma o famodira e ma ha joni on waɗani en ɗum ɗo ɓurti mi son pari ɗo jommam yaha mi haaldoya makko gonga ala Sofia ala mi haaldata e makko de jarani min mbiɗa andi jikko Abdourahmane jarani wallahi jarani nen jeew mi je vais régler ça à ma manière mam yiwrude e makko amadou man jofde kam kala ko ganduɗa hen min meɗa hen ande ko fotino walla kalanami tan no way fa o kay woppani ɗon hagge wote kam mandi wol Bukari wona gonga jiɗɗa nan e joni Bukari eɗen mbawi wonde ɗinay tan heɗen dog jamma ñalama suba ko kikiɗe ɓe peew Dakar heɓe ñama amburu gooro e poti poids tan ha babo maayi tan ɓe gara wiya enen mbaɗi fof poti ronat ɗum hakkilin ɗum jaaɓi amadou yimɓe pota tampere poto ndonu potani tampere mbawa foto ɗon gonga tigui Abdourahmane ko pawata ko mum wallahi sa renaki ko ma ɗum artata haɗa ɗum tega kayɗe haɗa ɗum tega caay sayagal haɗa ɗum tega wasde feew kono amadou affaire ndonu fawi koɗo laaɓi enen ko en julɓe te pawata ɗen koye lawol alqur'an Bukari ay texte aji ɗi noon Allah wi waɗ ko mbawɗa ay min ɗi nayyi tawi tan heɗi narim kebbimnaw jayngol ndoni kono ɗi wawa heɗi wadde on texte wawa pratique dow jofde eɗen to mbawi waɗ noon kono ga wawa ɗum de amadou hul Allah ganda ko an ka julɗo ka maayo e nayi ko joom nayi ɗima okkam tampere men nde noon a jogdi men ɗum ɗon kamɓe ɓe kulani hen Allah goto fof leeli Dakar ɓey goni français mbaɗa ko weeli he Bukari hande ko woni min jiɗmi kala ko jiiɗa meɗa waɗa e jofde nde walla meɗa waɗa e nder ndon wini hunko ma kono a yettiti kam ko nayi ko joom nayi ɗima nawma ani a yettiti min meɗa hattani aɗa hattay e joni jehen kollami nguen mbiyata ko nguen pa o woppi ɗo jehen kollami jahe nge pa woppunoɗo nge woot heddi nge ayi wona yii soɓe gari ta ɓe jeeya peccilira hen enen foof goto fof itta gueɗal mum ɗum ko laaɓi tan cohlumi de koko laaɓi tan cohlumi hen kono noon ala hen hul Allah niɓɓe ala hen haydara ko mbiɗa ko aɗa wawi ronda hoore ma hul Allah saabu Allah hul Allah ayi Ahmadou wallahi ɗe ɗem e ɗe guete e o hakke ɗum so ɗum hebbitima ma haɗa wawi abba joom nayi ɗiɗi he hokkam jaam meɗa hattani ɗo tegmi ɗum meɗa rondi a faami min aynanta lelin Dakar e kilim muɗum homo huɓ ventiloji mo homo ƴeew ko weeli ɗum mi wonɗo meɗɗum aynan meɗum yewta joni min woni responsable min woni hande Bukari cuhli hokkami jaam ƴeew ko hono ko woppani nani Amadou billahi heeɓi hoy Sofia ça va bien aselli ew no ka Abdourahmane ça va ko modum mi selli jambolo kay o ɗanim normal alhamdulillah ok alhamdulillah ok o haccitim kattare mo o haccitimi alhamdulillah c'est bien eyyi Sofia min de so gumɗo wonko uddi hooram nde hanki dal mi jooɗi tan ha suho gorko goto noddi kam eyyi omo haalanam il faut min jiidira mi haalani ɗum téléphone o waɗa kar min kon kulla so gonmi ɗo de mbar ɗum ko jaam waɗi insisté est ce que wona kureji mon ɗi min jiiɗi haala Amina haala Amina min hol kallomo haala Amina
ko wona joom galle makko walla yummako ya noto yo taade ke waɗi insisté yidde yiidama so rokkanimo hunde maw haalani hunde ya noto yo ɗum cukalani Série sa yi won prétente tan kadde mo kin fa a haali gongo ni neɗɗo mum so noddimo so hokkanima tan ma haale wadde mi yaha mi haalde e makko voilà e wadde ha ɓooya ok d'accord et attention non anen d'accord ok ɗo wawi was yawtode hitande de ɗum kam heɓinoma gandal wallahi wawa liggal leli tirka denay tan neɗɗo dog ha ɓoy wiye minen poti ɗum kam si Allah hay Allah in tan laf cebbe hayma amma wawa min jiɓi tan bugay kala ko jiɗa miɗo waɗa don hen deƴƴi honko ma a faami tan temi andinma noon mi woppani hoora jagganam ɗum mi haalanma de gandumi ɗemɗe kam moƴƴani e innam aade jarani ɗum amada yeehi sernaɓe hay faddinima hay adde ko ubbate kala kalno yo Allah naw ɗum laaka kala garɗo ɗum yo waɗ accident e bolol hodde mo yetto fiya barke iliya ɗum jiiɗa ɗum ubbirte ko nadede sa jooɗima hay ɗum ɗum wonta yetto ngam ɗum gasi wallahi waɗi liggey bon gasi tawi tan nadede haalta ɓe gonta haal jeehe wallahi Allô? Non, pas à gauche, à droite. Oui, droite. an kam ko ɗum woni o kar ko woni ko jiɗɗa hein et puis tu es qui toi Ana wa teyde. Sa teyi ma ndokkuma kaldara hay mayri ken namdi teyre. Calme-toi. he grand aɗa ko jiɗmi haalandem haalam ko noddirɗa kam ɗo ko ni mbimami de Noddirmam ɗo ko haaju. Jongoma. junguma an to ganduɗa indam ha ko an kaldem to ganduɗa indam Mariama, calme-toi. et puis mbaɗa haala mbiya kam Mariam an to ganduɗa inde jam ɗi ha Parce que anda kam. Sa andi kam. Ngandumi inde ma hawata. Andi ko tolum. ko cohlula Sohlani. Jinmi ko ndeeƴa. Jinmi ko mbaɗna kam ɗum. on se connaît déjà même pas mbiya kam min aɗa sohli kam an hol sohlo mbiyata kam ko woni haajuma Ana yumma gonden ha ha joni kala ko belɗa fof kaala mi oppani hande gargoɗo o mi oppani ngi jahmi bam mi oppani gargoro non a opatma ni wala na mi oppani yow arda ona opay ardo ma opolo A été 2 ans en prison là. Kudo averté jungam. Et ça continue. Hala kadi ko nono ma prison an. Mariama. an holko jiɗɗa Effectivement. Jinmi ko Sofia. Et mission ami Sofia o jahama haw timmo. aɗan ko jiɗmi haalandem hakkude men ala mission
tu m'accomplis ma mission hakkunde me Sofia jaha ɗum ha timma walla hakkunde ma e Boukari ko cohlunɗa hen ko mi bonna ɗum ha Allah bona. an gonda ko welde on hay dar ala ko mbaɗa wadde hakkunde me Boukari a famdiri ɗum mi famdiri ɗum si a famdiri ɗum d' accord donc kalmi ko aɗa ƴeewi ɗum andu kaltuma ko cohlon ko tiiɗani ay ɗum ɗo Sofia ko ñamata walla ko yar jimi ko mbaɗa hen naata reedu makko c'est pas compliqué tiens mi anda ɗum fof ko woni kono ɗum mi ɗeftata ɗum abadan mi watta ɗum jamais au plus grand. eh Mariama tu le fais pas, t'es foutu.